boy aɗon cifta ɗum ɗo e a buusata ɗon métere a ñogoran ɗam ni kala saha sam siftari ɗum barkeniraɗal an toon mbarame jelen gardiɗa mbaɗɗa vir on jamana hannde ne manki billahi wona talaki hono ma ala kadi nde Iliman Diallo ƴeewotode non las an kala bone mo min mo tawami aɗa tawa vraiment an aɗa jalni quoi wallahi lasona neɗɗo quoi las min sa yi mboɗa haala ɗiɗo planage uji mboɗa haala ko ha artirdemo tan bon jala quoi mais pour l'instant hay korne ni an vraiment o saha jallani mo te minema no mbadum ɗen ni walla jaar mbadduɗen o se gardi ha ɗo wonta ngari mi yiɗi ɗe janjima ɗum ɗo mi ronka ne ɗeɓi hawdimi seeɗa quoi en fait jalde ene weeli mais min somi siftiri hankam tan mbaɗa jogoni aabi wartade yo Allah yaafumi konngol ngol sabu min mbaɗa andi hankam fewano joni noon jimmi so mbaɗa jala walla so mbaɗa haalni konngol mbaɗa welto taw koye inde Allah taw koye lawol siratal mustaqim mo ngannduɗa gani kala jiiɗomi hen ma welto hen wadde noon minen donc gaajare natti caahan ɗo sikki natti woɗɗadimi gueɗe ɗimmel ngel kala ñalawma jaaɗa ñalawma waɗan artara te mbaɗani min mi perti ñalawmaji kewɗi donc min actuellement ni woni vision ko mayde guila mayde arani mi rewa Allah mi jokka endam par ce que ɗum technique men ɗo e aduna e wona min tan wona an mais kala telinaɗo e aduna e telina ko yo rew Allah jokka endam wadde noon guila e an frère wat feere maya guila mayde arani eyyi Alassane bon sa yi mawɓe ne duwo tan ne mbiya yo neɗɗo dañ battane moƴƴe tan ko jikku waɗi ɗum quoi eyyi machallah an ɗo gonnoɗa ɗo aɗa andi meeɗano wadde golle pewɗe so Allah rokkima haqqilantagala hannde a wawi miijade duttoɗa hannde e joomi jafnoɗa ɗum gona kadi e golle pewɗe ko degui Allah min mbawmi tan ko encouragé demo min mitarama hen so Allah vraiment ene weeli mi mbiyami kadi sagam kadi min haɗi e mayde min yemi wat ko mbaɗɗa ko min ne kono noon Alassane fijirde jaleɗɗe ɗum noon koye gurdam jeeya neɗɗo ko mbawɗa wadde foof e moƴƴere fijirde jaleɗe ko hen jeeyete faami min ko ɗum tan jewnumi ma aussi quoi gona firi ɗum noon wawa bonnandema ko gonɗa e ɗum ko pourtant période mo jalanmi o période mo pijam o tawa garan ngati ɗemgal ma ni mi waɗat zigrude ha weera ko zigrammi ko mboɗo tinen hooram mboɗo welto hen wadde ɗum ɗon tan mbaɗa wiya alhamdulillah quoi mboɗo jala mboɗo fija mais koye inde Allah bon en tout cas conseil mo tottetumam hayan mon frère wat feere maya guila maydala par ce que aɗen ni jooɗi ɗo en haalde tan jofno kene wella jomiraɗo mo gonga wadde noon battane moƴƴe ene moƴƴi kala e aade mboɗo mi rewa Allah par ce que mbaɗa mi rewa sans ude mi anda ni to paami to holno jogor waade hen mais moom eto kam ko wi ko mi waɗa ɗum haɗami yaade mi jogo kadi jorto moƴƴo wadde frère hay an eto waade noon eyyi wadde Alassane yo Allah yettin fandare bon ko duwa oto tan kadi waɗa he kono min kam vraiment min ko ɗum tan jewnimi ma fijirde jaleɗe ɗe sa wawi ɗum wawi wadde vraiment mboɗo welto hen quoi bon ko mi yaha yeeso mi ara hen ok
donc min aussi mi yaltaki suba ƴeewa beddo seeɗa kadi ok waɗi salmini he haali korkaji certide korka Dakar koye korka Fuuta aɗa andi wona gotum o saaha rawane yimmene kakka ɓe jaha maaje wallahi ɓe jaha koye goto wawa famde wallahi aɗa ken Dakaru soɓe jooɓe baraye sappo Fuuta no yooɓe ujunere min noon ɗon enen calni seeɗa noon i an toon way wulde ni e tampere nde yimɓe tampat to en nde e gano way ɓufde ni fof fota e balancé mais c'est le plan de Dieu gonga noon c'est le plan de Dieu c'est le plan de Dieu wallahi plan Dieu de ala o neɗɗo wawi hen wonko cuusa haalde wallahi ala o neɗɗo wawi hen no wela waɗirte aduna makko gandum goɗal korka men hikka ka kam seete ka rawane ka ɗo hay Sila mawɗa kay wiyo korka tan on taw ko tampere en keɓani wonde ko fuurankoɓe so koori kamɓe soɓe taƴi ko direct ko diƴƴan ɓe jarat tan kono ɗo sa taƴi ko ñamde daganta wallahi te aɗa ama hay yarde Allah han wawi wadde ɗum noon ko waɗi fo yara ko ɓuural wallahi ƴewmi haalama hay nangue ne ɓuuɓi nangue watti hay nangue ne ɓuuɓi ande wallahi nangue ne ɓuuɓi yamu aɗa selli alhamdulillah machallah mbaɗa tan paɗa kadi jeeya galle sehlamo gonɗo ɗo gar wona min tan goto jooɗi ɗo i kawmaɗo famdal gummi ɗo kam korɗo mi yiiɗa haala par ce que kanko dal ko kaalowo tan o jiɗi abou a salmini kam salmin kawma andi rapport goto no wiye kaw no wiye somi yi ɗum somi nan ɗum somor yiɗa somor bandum ɗum woni o ƴew haal maɗa jaltina kam hen ay ɗere banu somor yo waseren a dimmi tan ay wajo haalde makko de ɗeɗo balle kala mbimami o wiyata ka somor komi somor yiɗa somor bandum o mbaɗa foti haaldidammo komi haaldam ɗiɗo haaluji Silla wonkomi famande wonkomi famani saabu oɗo Abou omo woni koye junggam mi meeɗa didde diɗol o yawti hande oɗo saaha no wayni eno sifrini e ko mbiɗa o wima ko ene jahlimi de ayyo no fewi minema ken gooɓi wona eyi ko jiɗanɗamo ko ɗum jiɗanmomi an sa diidi diidol o yawrani min somi diidi diidol o fotani yawrude mais holko addi somor yiɗa somor bandum omo anni ko tagui won ko wi omo waɗa won bordias mo wonno e dow mum katmomi guila nden noon so wiyama no wiya galle o minen ndeni poti hen ko somor komi somor ɗiɗon haalaji en foti wonde hakkude amen Silla mbaɗannuma de mbaɗende bo kadi ka haala wona haala buude joni anani o wiyan noon o wi noon walla o wiyan noon kono ko tuumatama ko mi yiyanimi ɗum ya namnomo ko woni Silla guel ko badiraguel ma Silla artir hakkille ma o ko ɗum tagui noon ko woni baɗam ko mbaɗa fawmi e lawol gonga aɗan sukaɓe tan kala mo kalanɗa gonga nanguel ma gaño ko gonga kalanmomi o añi gonga o min duka amin wuuli haw wi kam minen makko poti galle o omi haalnam ɗiɗo haalaji cewɗi Silla aɗum jinmi taktala hoore ma Abou ko baɗam min ko tulla e ndesmi tulla e jeeyi galle ɗiɗo gula e ɗe conte soɗe keewi moɗum muusi tulla e wat feere so wari ko muusi yaɓɓu koñal ma gara kalna kam eyyi kono ni mi yiɗa ni joni mi haalni wona haalde e makko haalde baaɗe ma andu baaɗe wona mo cikkata o ala min so mbaɗa haalde makko momi haalde makko pour mi haalde makko kono an pour mi haaldata min mi diwara tan mi ara e makko min a majjani min oɗo pawno momi mbaɗa yiɗannomo jaam a majjani ni fuure ko complice am o wonanno komi jiiɗanomo yaɓɓi koyɗe ɗe moƴƴani mbimamo reftu gayene tan o laawi waylima de ya damnomo min haajam ne boɗa hen Silla Dakar waylima wallahi haala ka woni ɗo tan Dakar wayli kam waylani kam yo ko gonmi somor ko foof dey ko galle banam debbo gonmi mi rewani e kawam mi wonani galle goggam mi rewani kadi e kawam kurtoyiɗo wona yo haale tan yo haale yo bon malam andu mi nanima Silla mi nanima min da natta yam mi mbaɗa yi baɗe ne waɗa bone
mbaɗa hajo ɗum mbaɗa haala baɗe ara nanga ko haali ko haala bon kay ene weeɓi ha maayi nani joni mi haali haala bon Allah yima mettima min ko ɗum tagui minne ko haala ko ne mettimi somor tan waɗe ɗemgal mon tan wara kas gorko kurtotoɗo wawi C'est ma fait soupe kanye on dit là. Ma fait soupe kanye. Kanye kam alisa. Wala mbata alisa. Dum do ni wata ni. Mbadani. T'as pas gêné ou quoi? Aïe, oh. Il a coupé ça. Je savais. Depuis que tu es assis ici, je savais qu'il va... Wallah, mi yejit. Billah, mi yejit. Ayman. Tu as mangé, oh, c'est déjà parti. Le vieux, c'est déjà parti parce que tu as déjà mangé. Non, je n'ai pas... Moi, je ne sais pas. Tu as compris? Compris. Toi, moi, je n'ai pas vu. Ah, ok, t'as pas vu. T'es Yo, devant moi là, t'es devant moi, je t'ai pas vu. Non. Alicia, moi, vis pas, toi, vis moi, ok? Ah, ouais. Voilà. Faut partir. Toi, vis moi, j'aime. Ouais. Moi, vis toi, vis moi. En tout cas, tu as mangé. Un papa comme toi, tu es venu t'asseoir, tu as mangé, puis tu dis, je t'ai pas vu, t'es devant moi. Seigneur. C'est comme ça, non, je n'aime pas, on ne connaît pas ça. Je t'ai pas vu. Tu es devant moi comme ça, je t'ai pas vu. Faut partir, tu vas me trouver ici. Toi, je mange pion.